Banndiraaɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe fuutankooɓe ndadoɗe haa tiiɗa, mi anndaa so mami yaltu e nde wolde nde paaɗen, so mi heddiima e mayre so ɗon cuɓoo gardiiɗo on, go'o, cuɓoɗee ganndo duuɗiiɗo aduna mo mottiltaako e laamu. Ɗiɗi, so on njii omo jogii mbaadi ndi aldaa e nunɗal, pollee mo. Tati, so o saliima woppude laamu, mbaawnee mo, keɓton jawdi ndi. Nayi, so oɗon lomtina mo, ndaaree nuunɗuɗo, gollotooɗo, mo ŋottiltaako e laamu ngam rontinde ɓesngu mum. Joyi, suɓngo ngo woto heertine galle gooto, diiwaan gooto, walla hinnde kala kattanɗo yo won laamɗo mon. Jeegom, ɗee ɗoo piɓle yo ndeene e saanga hare, woto mbaree cukalel, woto mbaree nayeejo. E jeeɗiɗi, woto hay gooto e mon ɓol debbo, so on mbaɗii ɗum, on mbaɗii tanaa ɓurɗo bonde e warde hoore. Yo jam e cellal e kisal e ɓamtaare duumiinde ngon e denndaangal leñol ɓiɓɓe fulɓe e julɓe winndere. Banndiraaɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe, hannde kadi ko ñallal mawnde, ina hawre 15 lewru silto e hitaande 2023, ndeen ko Allah e meɗen.